bandiraɓe hoynade asman jarani pusodirde alaɗo yano artiɗo wonno ceerno dia are dow mon jiɗɗon koko laaɓi cer ƴewgal biyetegal fertu jiya jogui ɗum ko goto o wiyete ko ceerno dia cohluɗa ko udditare yawde jokkodir e ceerno dia tongode makko ko 78 016 22 22 nden ko keeri ko jokkodir e ceerno dia haydara mematama cohluɗa ko nanede e aduna o jokkodir e ceerno dia jiɗɗa ko noɓanede patron ma walla ko way noon jokkodir e ceerno dia cohluɗa ko kayitaji jokkodir e ceerno dia mbo yiɗa nadde kaso jokkodir e ceerno dia joguiɗo caɗele ɗe banggue laamu jokkodir e ceerno dia tampinaɗo e golle mum jokkodir e ceerno dia embo safro dohom siti peñɗo e cuuɗiɗo mo hunduko mum addata hendu ndu welani jokkodir e ceerno dia gorko pamara doole banggue dewgal jokkodir e ceerno dia gorko jawɗo yiide hoore mum jokkodir e ceerno dia debbo donkuɗo dartade so tawi ruñima funnague jokkodir e ceerno dia bandiraɓe ceerno dia nane nder leydi sénégal ina humta haajuji tongode makko ko 78 016 22 22 Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kula ko woni gonga on wona yaade université en janga tan won tuubu kila e nder yimɓe ñaldori boy baldori jangol ko fulɓe lafotonoɓe kolaɓe wolɗake dabbude ceekanno koyɗi mo en wallahi on jaman min kawri hen mamdu gotele jongaji ko jabbotonoɓe ne mosen du seni ñuusti ko fulɓe wawnoɓe ginni kadi koɓe anduɓe fodde muɗannoɓe caggal duru hojjino wallahi ɓe murtan koye mumen de baleje dow karaje roɓintonoɓe cammeje dow gelle ɓiɓɓe fulɓe jam geno hire mon hire jam woni to waktu sappo ye gopijoji pawani hay hojom goto joni wallahi ɓeyran e nder wuro kanel jeeri kandam mboɗe lallade suudu baye cabulenga koje ko danwel wiyeɗi woto toon haɗani woni cabulenga ko ono fulɓe mbi saha fo e yontaɓe mum temminare kala heƴƴiwoni mum hande wonti gendi abou sow soɓe gallaɗo ciɓƴe kaɗam jelde e ñalwi ñaaɓi amma yeddimalla ndeysan an hande a foccima e 16 de way ɗo so mari ɗo e jam dañum ɗo eti allah mi seedi so mari ɗo eti ɗum ɗo mondo goɗɗo ngurre ɗum waɗi somo resima anayi wonɗo tan ɓe tawa maɗo ay so mbiɗa andi ɗo dañam jam ko amin min kay ko ɗum ɓurmi yidde ni te so diwi ɗum genden ha joni a artani am par ce que cikkunomi ko mi régli probléme o ɗumen affaire mariage o a winomi ko kayson probléme te mi régli ɗum mais ha joni a haaltani hen a ƴettani date te min mboɗen joɗidir fadi uyel probléme walla ka nattuɗo yidde walla ka jiiɗo goɗɗo non min kay haalnam ko leyri tan mi anda ɓuuri wona par ce que a ari a haalni hen probléme ma a wi ko probléme kalis te mi wima ɗum wona probléme mi réglinima ɗum cikkomi kay après aɗa fonno artude hen min dirden ha joni affaire o nene waɗa temps de ko kewi
bon min woni haalnani par ce que ay giltoɗɗam haalis o ha joni mi yiɗi haalanda par ce que aɗa andi affaire dewgal ko affaire famille so jeeyami won certaine famille ji finde rek a finta jour goto tan mbiya aɗa natir noon e dewgal par ce que famille o fof ko jogui ma gueɗal d'ailleurs kilnden ha joni bon mbeɗen hen hayso wonno probléme a toti kam kalis mais instant o ɗoyr ko probléme de famille ceerno Abou Dia ñeñalla safrude ɗiɗo ñabbuji ko wayno cattiraɗo ɓesgu ɗaɓɓito kayitaji gonɗuɗo e debbo ladde malla ko gorko mum cattiraɗo ɓesgu ittude humre reedu tampindu ko riɗo joɗade e suudu mum soko ƴewgal hani e longal omo tawe ɗo e nder wuro Kanel ka jiɗɗo jokkodirde e makko ƴettude ɗo to gode 78 313 ka woppum ƴett numéro woppum ƴett numéro mi fuɗɗima 78 313 jari woppum ƴett numéro jari ko an woni ha siid min wona ko machine am andi ka dedal an ko ganduɗa ko mbeɗa yiiɗo pilside tan woni cella ko yo artiri ɗum ko puɗɗi ƴett numéro jari walla mi ƴetta numéro o mi noddodira ɓeɗo oɗo ko haali koɗo fof ɗi ñabbuji ɗi haali fof meeɗa heeɗi woni haajum ala hen wona min je machine am joɗom joga hoore ma anen jari wallam saabi Allah wallam mi wallani jari an woni dedaɗo an woni ɓiye haram an hunde hoore redande koyel bayfal mandil deede ngel artiri affaire o tinno wallam saabi Allah mi artirani min ha non tan mi artirani jari an ka juul la ilaha illallah jari ko an ɓalwi ɓernde an woni karmuɗo an jasireɓe foof ngel koyel no bayfal mandil an jari wallam saabi Allah wallam affaire o oppamanini sa sappo ni kam mi heeɗa yumma sa sappo ni kam tan mi heeɗa yumma so yiiɗi ko machine am ko mije machine am mi addani wa mi nawama nder suudu mi unama yawroy eyyi perta ana kangaɗo ba o machine am bon sani mbimam probléme de famille o waɗe mabɗanniɓe en jiɗi tawtirede programme o e waɗema aussi wonɓe four e campagne woni mbi on pousse ɗum seeɗa après campagne o so gasi en mbawa arde tawtirede par ce que ɗen min gueɗam mbawa famɗude par ce que famille mawɗo jeeyami quoi ɗum waɗi noon après guilnen ha joni mi fonno ɗum haalande mais mi haalnani en tout cas tottunoɗam ko kam mbiɗen mofti mbiɗen fof ɗum hoto siiri inchallah rokkam seeɗa temps rek te se mbi eɓe leel aussi min mbaɗa waɗa ɗum yawta par ce que ɗum tan woni ɗo moƴƴi min kay mi famama par ce que cikkunomi koye reglude daɗo gonɗa ni an e famille ma et tout mais tan ko noon mbiɗa ala probléme c'est juste que mi yiɗa ha jehen ha yesso tan kadi probléme goɗɗo ara walla je sais pas aɗa neɗɗo ene yaawi change ude ɗum tagui jimmi kala ko wawi wonde ya haalam tan ko leeri so tawi wonata walla so tawi goɗɗum en ara hen haalnam tan mi anda ɓuuri ko mbatta hande janggo par ce que ɗum ala hen sens mais mbiɗa wawi kadi muñandema seeɗa par ce que mbiɗa an famille ma famille mawɗo te ɗum ko gonga famille ji fouta ko noon hay min mi joga e famille tokoso mais ala probléme so tawi a famodirima ɓe après min kaljiti hen inchallah bon kaljiɗ no kaldirta ni sah ma andu kalta ko aɗa waɗen sérieux quoi mais aɗen enen jogui réalité men surtout enen haalpulaar en ke wona neɗɗo goto rek waɗa ɗum décidé comme no mbirima min nane te waɗi mi ganana hoore ma jogui ma gueɗal il faut aussi so kaali woppanaɓe gueɗal mabɓe quoi kono min hande sini sagam hande mi hotta ɗo mbalen mais muñam tan même machine o jaari même machine o eyi mbi même sa même ñama yayma même walla jaari mi wallahi jaari sa rena kimbami ittano ma jaari min cappinta sa sappini kam mi waɗ min tawi
o reeda min tawi ɗum hono dirte bo ko waɗi ba wa ami tan wawi machine aɗa wawi machine ɓi haram min tawi mbimi indi ɗo heɗo joni ceerno non haalɗo ceerno joom ƴeew rafi ɗiɗi haali pop limti tan rafi meɗa nanga kañum fof meɗa heeɗi woni haare numéro téléphone tan o coupi affaire min e wala ko machine aɗa wawi machine min o Ah. accirma kake mo ko machine am min kam jogi ko ɓuri diw machine wa haala ceerno kalda bille ƴeew ceerno rafiji wiman kala rafi ñawmi omo hen wonti ha mi ilaha anda illallah o jen o babou maten ma ɗo hen aɗa gubbuɗo guilnana joni mba tawmanoɗa ɗum an oɗo accu ɗum e o waɗa ko barka barka fullaka e mum e ay Tan haaldande ma de min tawi Jaari. haaldande ma de Jaari. min tawi komi min haalde ma jaari Ba. kam wawi luɗɗo ummo ummo ummaki billahi somi immima fiima billahi mi ummaki babou notomi gay awmaki ummaki mi lima ha won laabi tati ƴeewa goho wa ɗiɗi yola tati jeewa sa meme ar meme jooɗo allah boni guel tubiguel kangel o ko neɗɗo min o ko bonnanimi ko hannde mi wawama ɗum haala an uppu jagre ma nde pertumi ko hannde e aduna mi wonta ɗum dañcu cikkuɗa ceerno tan bawɗo ƴeew o wi ina safra hoore musore ina safra reedu musore debbo seytani kono ɓuurimi hen wel o yon wawi safrude ngorgu e balɗe tati ngorgu billahi noon o wi baba ngorgu ma timani an min haɗa min kam gilkumami ɗo ummo huley ligguimi wallahi reedaɓe kañum e ɓiyumum tan gondi hen tan mi anda ko joom hokki ɗum kalis mi anda ko ngor juuf hokki ɗum kalis o haɓɓimi baba yahata hay darayata soɓe saji mi sikkat sa mi memtoto mi sikku mbani mi wontani debbo taw affaire o koko hooti ha gasi tak yaafi noon barke allah mboɗo jogui safar ma hamidou kadi ƴeew ɗum kam ko mbimami mum ko ɗon e ɗon o wimo balɗe tati mo oɗo timmata balɗe tati ko ɗon ɗon ƴeew way kono kuccol giyal ni ko ceernoɗo ko way kono kuccol giyal ni a yimbo safri mbiɗa a yimbo safri ɓewo safri a safru noon walla ɓewo safri ala min gonga. kam safra min kay ala ko safri toon min kay baba to gonum ɗo hamaramo koye machallah alhamdulillah rabbil alamin kay mbaɗa hamdini ɗum jogimi ko kay ay molono allah gueɗel gongel ngel aɗana haala nder haal maɗa wi kulta ko wonde changeude ɗo ko change an jeeyi min rewɓe kewat ko fof an laabi mi mbaɗimami nder ɓerdam no woyi wayde fof an kam siɓimama ha paari te mi yiyani fof holɗum haɗa dewgal men ngal watti so wona banggue ma kono ɗum wona banggam ɗo wonta banggal ni par ce que neɗɗo ne niɓɓit tan ɗumaten ha mbi noon par ce que waɗi kawuji mbaɗi noon wona goho wona ɗiɗi voilà a indiran neɗɗo joomum fina subaka goto yaha haaju mum affaire o bettuma min nomi yiiɗa haydara bettami ɗum tagui tan jimmi lerna mais joni kam mi faami tara waɗi hem expliqué ala probléme min muñan ɗum mi jooɗa ko wotta mbiɗa yiiɗum a yiiti ɗum ko maɓɓe ko jiiɗani hen men ko min guila deeɓi mbimam ko an allah waddi ma allah waddi men guila deeɓi mbimam allah waddi men te min kan goɗɗoyde e nder ɓerdam bonnat ko hakkude men wonta ha bolle puyɗi quoi te dewgal koko waɗat enen yen mbaɗa comme si que sah dewgal ngal waɗi ha paari a siri koko warta wade caggal am inchallah ko ɗum jimmi de ke ɓerde ma ɗe ɗum mbaɗen min ɗum tan wona hakkillo hen kono kam no siiri kam no wawimi safrude allah oli seydi ƴeew ceerno balde mamo la ilaha illallah ɗum ko ɗon ɗon ko ɗon ittantuma ɗum tan mi arta tan a cuka mbiya kek hunde watta yaade ene arta kay ene yaha dow ene arta comme no montraji iguiwɗi diwat ɗon hakkunde amal diwat ɗon yaha kene arta kay ni kay ni tan tiiɗe kes yorot ko kon joni hon ballirta mi yiya on ceerno a yoɓatte ceerno yoɓete walla an yoɓete kolloygol min a yaɓata min o kolloygol ngol kadi ceerno toon kala yoɓanum de joni ceerno hon fof essaye yimmo safri kam ha selli
ɓe o safri ha celli kay ɗum kay ko yeesam ɗo min kay min dari o safri ɓen hen sahaji ni wona leɗɗe ko min nota mi maddi yalla leɗɗe an kay ndeke wadde ɗum ɗon heewi wonduɓe he heewi jaman hande wonde ɗo heno la ilaha illallah ali heewi kono min kam ko humri an ko humri ka bonde woni a mbila haɓɓiti on fof ɓuri yawde ono ɓuri yawde billahi allah wiyete wallay ɗum kay ara ala ni yiya garta ko ɗon ɗo no ittata hamidi Allah junno balɗe ma amin yo malaikaji ɓurdi bone malaikaji jaɓɓam ñande mayɗa amin amin hamid amin ka babam nani min to jeyata kam ɗo dartamuno didori kala ka jiɗɗa andude are min nani kala ko jiɗɗa dañde koriɗa dañde ar mam walle ha daña ɗum ɗon joni ceerno noon cikkuɗa foti yoɓirte tan itta humri nde tan ha fooɗo gurgo omo arta o fooɗo hunde tan arta eyi par ce que on namta ko temedere ujunere amin sen jaadi toon koye ɓayri ko neɗɗo ma kam yo ustu seeɗa tan baba no waɗen ɗo gueɗe ɗe ganduɗa ko an tan mbaɗantuma ɗum allah on seedi goɗɗo so haali ɗum wallahi ƴew yoɓat ko ɗeroji yaltinta ceernajo nde wonno ko cohleteɗo ala fof to yahata e dunde baba adama he nani kono mo wat feere fof nde mbawmi wadde haw ara ay kanko so umminomo ɗo woni ɗo tan omo ara e ma ujunaji tati joɓata ujunaji tati joɗɗi kom joɓata o ara e ma te ɗum ko déplacement mako tan de o ummoto won ɗo o ara ɗo ma ɗo ujunaji tati o ƴeewma ha para kaldon safaro yo ar ko noon joni ala a yoɓata min mo haaldemo ha yoɓata sibbo neɗɗam min mi wawi rokku ujunaji tati ɗi ponno rokku ceerno ha siddama ko hamidi min anda min kala dañmi an jiiɗami ɗum min ko ƴewrum ɗo joom tan noon tan ƴewrumami ka neɗɗam ka sehlam saaji noon jiɓru aduna tan kono haɗa andi wona gañi hakkude ɓiɗɗe bammu tan te ka neɗɗo moƴƴo a wona naafigo ka neɗɗo laaɓɗo ɓernde a wona corbowo e hamid hakkude ma Allah tan namon wallahi baba janggo mamadou bon gonɗo ɗo est ce que hamid a finani baba ay joni ma hayde joni ma hayde joni ma hayde non cehilagal kalɗumi haaldani ɗum pour haare de kalɗum tan haɗa andi min kam ko ɓiyam ala cuɗodirte joni gasi janggo mamadou ceerno e moƴƴi sallah jaɓi moƴƴi jarama balno jarama bi ba seydi ñaan nanɗo de e nan nder ya nan nder kay nan nder ko ala hundim hen min kam so Allah jaaɓi so haajam o humtima hay sa yiiɗi lelda e sala mata mbaɗda hen jaari yo fof haajam bon hen take poliyata nange siwa yontoto min mbalano calel mbayla sikki buriyata kaw mbaɗa aɗa waɗama patmade sirage amrika kanga jeɗa te mbaɗi sirage ɗeɗo waɗe sirage kay ɗego kaw sumbiya waɗe sirage ɗeɗo wa ala gallima padi walla pati cuka walla pati sohnajo ñala ñooto ɗum ñala ɗum ni wawi woni kaw a mbaɗanta min ko miskanal ɓaleji kurum ene ko reta mala non miskin ke ala kawanne miskin koye berne rek an jaggat ka miskin añi mandintam ko mi ala sehil kadi waw ñootnede an ko nanirta non nofo mi jogaki jogaki a yiyando liggi toon min de mi yiiri guiɗi suba ha joni mbeɗa mi yiilo sirage o wawi haydara marsa fewdo kum ñaami boom tan soata ɗum dañi baba somi dañi ko totuma pour liggoɗa horam tottani aɗa yiiɗa kam ɗo a yiyando liggey jalto hay rondaɗe walla maçon ŋagal walla guila subunu subak walla gardien hay gardien tan heɗo guila subunu subak ha to yanata Allah hande ɗo jooɗimi ay sesama ɗo jooɗimi hay ko feltata mi toɗɗo mi yiyani mboɗo jogui ɗo place rem nan ɗo hay kine neɓe mi yiyani min kam joni yimɓe jogui marchandise min kam yimɓe joni gon ka jogui marchandise to e place o mboɗo jogui place rem ɗo mboɗo jogui hay marchandise ko nga ñamnir ɗon kono yidde yim ñamdir jowa mino yo Allah heeɗama ñamnirde
Ja. Sen. Dai tampe. Mawɗum alhamdulillah. Onema. Waɗa tampe. Jam tan kay. Ça va? Mawɗum baaki kay. Inde nde? Min Aissata Ndete. Ah bon? Min ɗo kon min cité o. Ɗo e leegal. Temandam. Ayi de. Teur min kam leegal yimɓe fof en gandi mais min aɗa andi rek wona bawɗo ƴewde hande feewi ko hande waɗi tinta hay goto. Hamidou Sihilmade ala fof numnamraki numéro ma. O sali kab tottude. Min no mi yimo tan jinmami. Pourtant mi jogui numéro am wonno ko kuɗaɗo. Mi yimo haalnimo de. Min no mi yimo tan jinmami. Ndeysan. Wallahi belɗa kam tan jimi yen gon sehilaɓe. Ndeysan. Mbaɗa yiyama aɗa nehi. Ndeysan. Ya nande neɗɗo jogui diine. Han feewi bo. Mi ari galle mon noon ƴewdema. Billahi Mi billahi. toytode nene ma. Nenam? A jogui debbo. Min? Min non min mi ala debbo non mi yaye ma de wima aɗa jogui reɓe tato. Yamno mima? D'accord wali go. Mbaɗen ko kirɗo tan. Aɗen tan mairuji kam saha so yi debbo en ar galle ma ƴewma tan cikkat ma to goɗɗum quoi. Mbaɗen ko kirtan. Ko kirɗo ko ɗum ɗon fof ala caɗele. Min aɗa weeli kam mbaɗa yiɗma. Mimi yon gon sehilaɓe. Machallah. Yiɗi yen gon sehilaɓe. Hande journée am hande. Wona gollal jiɗɗa? Eyyi ɗum tan jiltunomi. Mboɗo joguinima jawgal. Allah oni seedi. An kala mo baɗɗomo ceerno. ɗa wondi ceerno de. Ceerno mbiɗa jangi kay mbiɗa jangi urani. A jangi urani? Ala min solane jangga a so ini mbasa janggude. Wona gol ceernagal kay ɗum tan gandiri ɗum taw ɗum e taniraɓam. Ɓiɗɗo a hettomi. Mi heeɗima. Golle jiɗɗa min totanma gollal ngal. A heɗotomi ko no jiɗɗimi gollal ngal ni golliroɗa noon. Anani? Eyyi komi jiɗɗo golloɗa. Gollal ngal ganduɗa ɓurgal yawde dañde kalis ko gardiñas o mbiyata o walla yaade e palsuide liggo sibu ñalawma tan a wawi dañde uññaji nogas ñalawma fof ñalawma tan taw ko ñalawma goto dañani uññaji nogas on gollal noon jilto noon aɗa jogui wutti mawɗo darla hono darlaji ɗiɗon no mala ɗum noon de wawi mbe wawi luɓade ala darla jogui sohla kam to e fora biyeteɗo Abdoul Ba mbiyiki mo borno mawdi même luɓom ɗum o borno kam aɗa wawi addenen goto taw ko wawi hen luɓo omo wawi kam luɓude kay kewɗi kay walis bom somi yalama o luɓo kam joni a ɓorno darlama nani gara ɗo tawa kam ɗo janggo woodi to jaɗɗen heɗomi noon kettoɗami eyyi mbeɗem heeɗoɓe wona neɗɗo pesoɗa nani mi wiyani fesade woni ƴoƴde fesade woni ƴoƴje pour min fesade mbaɗanno ala woni ɗo hande komi pinɗo hande hooramde ko uddi te wallahi mbiɗa yiɗino dañde tan si kiila tan bayɗen ma taw saha fof mbe dodde mum en haalnimi quoi en waɗimi conseil en tottemi leçon de morale a faami te min pawɗimo hande instant oɗo probléme ko debbo faw yim ɗum quoi ay debbo faw yim ɗum ronki andude deysan debbo dal waɗini kam teddungal te min neɗɗo so waɗini kam teddungal tan jiɗimi ɗum ruttude te guila nden ha joni dal ayi eɗen he miijoli e kala ko jiiɗa gonga ɓuuri dal men gon sehilaɓe sabi min ɗum jinmi kono Aissata Seydou Sow min kam sal jetten sal aɗan ɗo hande kam kala jiiɗa ɗo ko moƴƴi tan sal ɓe jiiɗi mbeɗa yiyoɗumi ma machallah hay Sénégal pullo iɗi ɗo ƴettude leydi ndigi sal yetta kono minen sal en min pourani añedda minen yimami tan jiɗmami way minen komin fotɓe tan yiɗede minen wallahi machallah mais noon ko mbaɗɗa ko kiɗi weeɓani tu sais pourquoi par ce que debbo en mawkidi kono an a jeeya he mabɓe par ce que an vraiment a walli ɓerde ma par ce que a yii gorko mo jiɗɗa a jogui mum haaju a darima a gonɗini hoore ma kulloɗa ɗum carrément aɗa yiɗi ɗum a jogui mum corse mais ɗum ɗon ko foti waɗede félicité quoi vraiment par ce que wona neɗɗo fof wawa ɗum ka gongiyanke tan te jarnimama aussi a ummima galle ma a yi ha nder galle men pour yiilademi faami mbaɗɗa ko dal vraiment weeɓani quoi ɗum noon mbeɗa waɗma félicité cette geste moƴƴo mbaɗɗa o quoi kono noon bon no mbiɗa ni tan joni ɓayde hay ɓe addani téléphone am ƴetto numéro am quoi voilà hatma noddudem noon a winda kam message d' abord après min somi yiɗum nodduma a faami walla mbiɗa wonde yeyrade kirɗo quoi ala caɗele mi faami min oɗon ñalawma tan fat noon hawrde e ma ndeysan yiidema mo waɗuma arrêté inchallah mami nodduma nene ok mi weltima Seydou Sa merci beaucoup Seydou Sow Allah yiɗi janggo ɓornoɗa wutte o gaddora hay sino ko sakos walla walis sen jogui gadda nani tawa kam ɗo hoto haal an kam wiyanima hata haala haydara accitami haala kam
ko min haalata min haaldete min tefata min funtata min waɗa fof nani an wonanma hen tan ko mbimami mbiya waɗa ko waɗnam ɗum ɗon nani ana jaɓi hoto waɗa haydara sibu mo kaldeten o ko tiɗɗo hoore te kadi ko ƴoƴ te kadi ko anda hen ko kalis meho kalis kay o mbimami o lelato koye kalis koto makko paɗen kono noon wonno mbaɗirten tan o famat joni an mi yanmi ya haal an heede tan e deƴƴere gaccata kam en haala he sibu ɗo foti ɓiiƴet ɗo haw nototo nde jiɗɗa ɗo ko min andi ɗon nani mami ɓiiƴmo ɗon haw nototo jiɗɗen ɗo tawen tampa nani eyyi an heede deƴƴere tan man ngarem kon janggo a jangga inchallah joni gaccadat ma haal ka wawi so tawi wallum kalis o noon wonon waɗat encaissé kalis an ɓiɗɗo an famɗi aɗa jigui de aɗa famɗi aɗa jigui de an yimɓe puɗɗa tan namdo kalis onan ɗum onan bonon on sukaɓe onon cuuro gon ɗum de on dañata heɗum ɗo ko boni fof mimo ma dañ ƴuñaji nogas eyyi nen nogas nanamo goto kay moƴƴi non ni moƴƴi an kay an jiltono min kay gui suba ha joni mi dañani hayɗa busap dañ ñom te mi weedi soodi ɗum ndiyam e lawol busap dañ ñom guil suba ha joni soodini ɗum ndiyam e lawol eyyi baba noon ɓot funtam noon de nani Allah o cenno mi funta tan won haadi yanke rek comme kalko mbiɗa waɗat ɗum an kay a dañi wona kaali jilton kalis de walla jiltono a dañi inchallah janggo koye waɗi feere gara gaddora darla o nani gaddora kadi sakkos walla walis ko joguiɗa hen foof ya addu inchallah nani sa ari jehen toon mi yanami kam ya haal sa haali a bonnat de non no mbirɗani kay noon badre inchallah moƴƴi fala kala mi hettat caggal ma rek kalko kalda ko noon tan kay arɗo noon inchallah ɗo garam sa fini tan arɗo mboɗom hoɗo heure wonat ya fin law ngal ɓurum aɗa nanɗo heure an kay ar fin tan ngal sum juuli fajar rek mi ar ko heure mum dawato sa juuli fajiri tan ar inchallah rabbi eyyi jarama yettode kadi min jettami ko ñaan jetta min ko jiggo jiggo jarama way nene jiggo seydi ñaan jiggo o kala baɗɗomo ceerno ma won ceerno oɗo Allah oni seydi o sa ɓorni mutti tan a feenu tan haw feewi ko ceernajo mawɗo molnaɗo mone dañta ɗo eyyi baba hajjel omi yinnoto kam ceerno ɗe balɗe fof mboɗo miijotono holɗo fof ɗo mbami rewde hami tottamo ceerno te mi wino momi addanmo ceerno Allah oni seydi mi haali mi wino mo addanmo ceerno mi addanmo ceerno o ɓiɗɗo ko ceerno o cuɓo o sugo ɓiɗɗo wallay ko ceerno